Jam Allah waale mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ñande dewo hoore biir, 26 lewru jolal, hitaande 2023. Na hawra e alet 13 lewru hoddayru, hitaande 1445 fergo. Fulɓe mbi, neɗɗo ko hakkille. Mbo wumi wumti kala, anndi ko gite nafata. Ko e ballal Mamoudou Coulibaly mo Madina Gounass. Windande men hannde ko ni sifri. Denɗiraagal. Denɗi am. Sa ɓinngel ka walla ɓinngel goggo am, tawi koto jettoode walla koddiiɗo wuro am. Ko woni heen fof ka belɗo e nguurndam am. Gila to yanooji haa e gaajotooji maaɗa e am. Jaaraama ɓeen taaniraaɓe renndinɓe laalo e ɗacciri haa weli modde e goddol am. Ko noon ɓe mbaɗiri denɗiraagal woni laalo renndo am. Ko e wallif Laamtoor Sall mo Ndulumaaji. Jaaraama Mamoudou Coulibaly mo Madina Gounass. Jaaraama goomuuji jannginooɓe ɗemngal fulfulde. Ɗemngal so janngaaka, winndaaka, haalaaka, ngaal goodal mum firtaani. Jaaraama Ceerno Mouhamadou Siraaji Ly, hoodere leñol. Kono jaaraama ɓeen weltortooɓe ko winndaa e ɗemngal fulfulde. Tawi koye sawtooji musidɓe mon, Dieynaba Siley Aan, debbo mo Silla Kare Booy, walla Beelinaaɓe Mauritanie. Gis Mayram, debbo mo Madina Gounass. Yo jam ñallu saro, ñallen nder heen.